bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yewde Ayaw Pin TV on calminama ɗo gonɗen ɗum kala ɗum wiyama jaam kisale moon caggal jettiɗen gueno joni jeere jomum soro jakkoɗo waɗa wonan golla jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe en juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kodda annabaɓe almami nelaɓe kono kadi en jetti sabuji kala sababu woɗe ɗen gandi ko jignaɓe yaaɓe yalto ko heddiɓe duusu ɓoye sababu goɗɗo garɗen ɗo en kumnat hakkude men yeeɓiyankoɓe meɗen musidɓe lewlantino Abou Samba Diop ɓe kadi yo calminama juurama ɗon calmitere joom galle o mii kadi mawon debbo e gorko sukaɓe mawon en mbi jaam kisali mabɓe enen kadi juuɗe en calmini le technicien walla le caméraman ɓinguel men hono Djiby Abou Dieng en calminimo jonde wonno so feewi walla so yooɗi walla so nannima ko kanko heeɗi caggal toon en calmini kadi ɓinguel men mo kewɗen waddude yewtere nde janggen Pulaar hono Elimane Gaydo mi salminima mi nawtuma ha ceelaɗo diwan e dendagal waltuɓe calminama juurama jaltuɗen koye juurde korka en neldi duwaw en jafnima dendagal yeeɓiyankoɓe men mbawi wonde kala en hokken tawe o saabu tawe saji kewɗi taw en weeɗi ustade en beeɗi e diine udditare yaajede e cellal duuɗugal e kumtal haaju e usti e bakatuji e goofi dendagal ko lolo ɓaɗi min ala karmeta sukaɓeɓe yalla mawni ɗumen yalla humpitɓe mawɓe wi duuso ɓooye en garti kadi hannde humnude aade no mbiɗen ni eɗen jaade musidɗo men miñi men walla ɓinguel men wono Elimane Gaydo Elimane assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ba Hamad a salminama juurama calmini bandiraɓe yeɓomen ɗo e nder leydi hay caggal yetto kanko foof en calmini juurima calmini ceerno Djiby kanko dañi kaɓirɗe no mbiɗani bandiraɓe ɓe jarlo ɓe jaafo ɓe gacca hakke lokki en tawde saaha mo wuurte eɗen celliɗi en cellira e ko hoora yo Allah jamani en ɗum no mbiɗa ni kadi ganduɗa hoorema immi gummi koye lewru korka waɗi ko hande wonata yewtere men adande caggal nde juulɗen korka ɗum noon wadde en jettiɓe no feewi e kadi ko noon en garte yewtere men janggen Pulaar sen teskirtima yewtere men nde ɗo yawtune namnoɗen koye deftere Yero Doro Diallo wiyetede Dewle Fulɓe hande kadi en mbawirat sawru mbaggu no mbaɗen ɗen ñi tan sen gummima e deftere taro naten e hiiso sen gummima e hiiso kadi lommen ɗon deftere kadi tawata ko taro ko noon hande kadi natɗen koye garten koye deftere hiiso kadi e banggue goɗɗo woni capanɗe ujunnaji eyyi capanɗe ujunnaji hande ko ɗon woni ɗo natirten eɗen jogui hen namde fodde namde 4 kala namdal foof ma en mbaɗɗum ɗum damal sall jaaɓi inchallah e namdal men gadanal holno foti lime goni e lime capanɗe ujunnaji gara hen e sall jaaɓi inchallah caggal kadi nde sa yi tableau Elimane a jarama andi hiisa nde wonno ko mbi ko science exact namdi ko bindol namdi haala e bindol foof wadde en jahat to alluwal to mbiɗa ko namdiɗa ko holno foti lime goni Elimane namdiɗa ko holno foti lime goni e limande capanɗe ujunnaji mbiɗo ko adi foof dokketen ko yeru taw yeru mo dokketen o ujunnaji 45 e temedde 3 e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi temedde 4 e capanɗe temedde 4 e capanɗe 4 e joyyi capannayyi e joyyi capannayyi e joyyi ujunere e temedde 3 e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi eɗen mbawi limde lime ɗe 1 2 3 4 5 wadde woni hen ko lime 5 tawi mi faami namdal ma kala ne jiiɗa limre limande ne waɗi lime 5 ko capanɗe ujunnaji capanɗe ujunnaji aɗa wawi ƴettude won goɗɗo capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e temedde 4 e capanɗe jeetati e 5 sa limi 1 2 3 4 1 2 3 4 5 joni wadde saɗa lima sa ari ha e limande adande nde e limande ɗiɗaɓere nde a dartoto non ala namdiɗa kono foti limande nde kono foti limi gonɗe hen sa yiiɗi puɗorɗa ɗo ko limi ɗe tan no poti tan ko 1 2 3 4 5 ko limande wotere wonde lime 5 capanɗe ujunnaji ko limre wotere wonde lime 5
eyyi sa yi dokkam yiru 960 e ko noon hen 960 e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e nayyi ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi o ko gowuji o ko capanɗe o ko temedde o ko gowuji ujunnaje o ko capanɗe ujunnaje woni capanɗe jeenayyi e nayyi ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ujunere joni comme ça mbiɗa limanɗe joyyi goni henete lime joyyi goni hen e limande wotere tawi capanɗe jeenayyi e nayyi ujunere ɗon dartotoɗa e ujunere ɗon dartoɗa won ujunere ɓe ganduɗa ɗum ko ujunere eyyi joni garta hande temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi hande a naari temedde e capanɗe gowuji ok bisimilla a jarama namdal men ɗiɗi holko fawoto e limanɗe capanɗe ujunnaji holko fawoto e lime capanɗe ujunnaji en garino ko fawoto e kala ko fawoto e limre foof ko diga ha jeenayyi no goho ha jeenayyi fawoto hen fawoto ko goho ha jeenayyi mana sa ƴeewi joni capanɗe jeegom ujunere fawoto hen ɗo ko joni capanɗe jeegom kono noon so tawi ne fawa ko capanɗe jeegom e goho capanɗe jeegom e ɗiɗi capanɗe jeegom e tati capanɗe jeegom e nayyi ha capanɗe jeegom e jeenayyi ɗi pawa hen noon ujunere pawa hen temedde pawa hen capanɗe e gowuji donc ko goho fawoto e limre nde ko goho ha jeenayyi eyyi ɗum fawoto e limande nde limande nde liman capanɗe ujunnaje fawoto hen ko goho ha jeenayyi goho no wawi fawde goho capanɗe jeegom e goho ujunere capanɗe jeegom e ɗiɗi ujunere capanɗe jeegom e tati ujunere capanɗe jeegom e nayyi ujunere capanɗe jeegom e joyyi ujunere capanɗe jeegom e jeegom ujunere capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ujunere capanɗe jeegom e jeetati ujunere capanɗe jeegom e jeenayyi ujunere ɗon haaɗi ɗon timmi hande eyyi ɗon haɗata saabu sa ɓeydi goori tan wona ko wontata goɗɗum a naati hande a naati galle goɗɗo eyyi a jarama so tawi ɗe pawani ndiga ha jeenayyi holko ɗe pawata so tawi fawani ɗum ɗo sa yeru joni toujours ko tengodir capanɗe jeegom ɗum ɗo ko capanɗe jeegom ujunere wadde fawata ko ndigaji ɓooli so tawi fawani goho ha jeenayyi ko ndigaji ɓooli capanɗe ko innete ko inne ndigaji nayyi pawo hen capanɗe jeegom kono noon ujunere saabu aɗo ala goho ala ɗiɗi ala ha jeenayyi wadde fawoto hen ko ndigaji kadi ndigaji ɗi bindete ko banggue ñaamo limore capanɗe ɗe ndigaji nayyi goho ndiga ɗiɗi tati nayyi ndigaji tati ɗi pawriɗi hen ɗi ndigaji tati pawriɗi hen nayyi kay eyyi joni sami yettoyani ɗo a itti capanɗe ɗo karta eyyi bisimilla hande limantere ɗe darata koye darde suudu temedde e suudu capanɗe suudu gowuji eyyi so tawi a lowi ɗum joni ha to mere sa lowi ɗum joni ha to mere limande sa lowi ɗum ha to mere hokkam sa lowi ɗum joni ha to mere limande ko ni wayata ɗo mbiɗen ko gowuji ɗo ko capanɗe ɗo ko temedde ɗo ko ujunnaje ɗo ko gowuji ujunnaje ɗo ko capanɗe ujunnaje wona capanɗe ujunnaje joni oɗo ndiga wona ɗo o ndiga wona ɗo oɗo ndiga wona ɗo oɗo ndiga wona ɗo oɗo wona jeegom wona ɗo woni capanɗe jeegom ko gowuji ujunere capanɗe jeegom ujunere ɓayde noon wona goho ni ko ɗum ɗo halitaki wonde capanɗe jeegom ujunere tan fagat haydara fawaki hen e joni sa yimɓe namno ɗum
ko neɗɗo fof mbayɗon yam anda ndigaji ɗi aɗa jogui nafoore ede batte nder haatu meɗen so tawi a élimini hen ndiga goto tan o natti wonde nde natti wonde caɓale jeegom ujunere wonti ujunnaji jeegom ujunnaji jeegom nden oɗo sosta arata ga o sosta ara ɗo o wonta ujunnaji jeegom tan fagat exemple mi bayen joni so hen sahaji somi yiiɗi limde ɗum e haalis menni taw ko pulaar ni hokkata kam yiita ɗum komi naata e haatumere nde saɗa lima kalis men somi lima kalis taw gandanma e nder hi somi yeehi ha mbiɗa somi waɗi haatumere nde mi ƴeewa goto darde mum nde dartoto e nder haatumere nde taw ko gowuji mi anda taw ko capanɗe mi anda taw ko temedde mi anda ɗum tan ganduɗa hoorema haatumere nde min bo hen saji ko noon tan kutortomi hami wawa ɗum yiitude eyyi bisimilla eyyi en gari e namdal men nayyi a haali ko limanɗe eyyi holno foti limanɗe goni e limi capanɗe ujunnaji a haali ɗum e namdal men ɗiɗi holko fawoto e limanɗe capanɗe ujunnaji a haali namdal men tati so tawi ɗe pawani ndiga ha jeenayyi holko ɗe pawata a haali mbiɗa ko ndigaji tan ɗi pawata eyyi garen e namdal men nayyi eyyi woni fibre nde ko juɓɓudi gaynako fibre nde eyyi iɗi piptana en fibre nde mbimi ko juɓɓudi gaynako fibre nde mbawɗa wadde fof ni sa eyyi mbaɗna en fibre pipta yimɓe ganduɗa hoorema holko fiiɓe e fibre nde eyyi sa yiiɗi mbaɗen fibre gaynako gaynako yoɓete ko ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi mbuuɗ lewru kala ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi mbuuɗu ɗum gaynako yoɓete par lewru joni noon o aynoyi lebbi nayyi joni noon namdal gandal ngal holno foti gaynako yoɓete lebbi mum nayyi ɗi ɗum ko namdal gandal wadde gaynako yoɓete o yoɓe so en dañani tableau goɗɗo ne jiiɓo seeɗa o yoɓe teeko ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi mbuuɗu sowe e lebbi nayyi wona joni ɗum ɗo nde ɗo hiisorde koko leeli alay saago nde hiise tawa nde daari wadde ko ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi mbuuɗu sowe laabi nayyi par ce que lebbi nayyi aynoyi wona joni noon nayyi cawa ɗum e ndiga ko hokkanma ko ndiga nayyi cawa ɗum e ndiga hokkanma ko ndiga nayyi cawa ɗum e joyyi hokkanma ko nogas ko ndiwindirte mbino so dañi a dañinimi ɗiɗi jeccuɗi ndi a windat limre jungo ñamo nde wadde winden ndiga o ɗo jowa ɗiɗi joyin ɗum ɗo nayyi sa sowi ɗum e ɗiɗi hokkanma ko jeetati sa ɓeydi hen ɗiɗi hokkanma ko sappo wadde e nder lebbi nayyi ɗi gaynako yoɓete ko ujunnaje sappo mbuuɗ ɗum hiisorde nde koko daari joni noon en mbawi hiisade hiisorde nde taw koye nder haatumere limanɗe gaynako yoɓete ko lewru foof kala lewru foof o yoɓete ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi o aynoyi lebbi nayyi eyyi joni noon lebbi nayyi ɗi foof so renti o yoɓete ujunnaje sappo mbuuɗ en kiisima ɗum hiisorde nder daari lebbi nayyi ɗi foof so rendinama ko ɗum o yoɓete ujunnaje sappo wadde ujunnaje sappo mbuuɗ en kiisima hiisorde nde ine leeli en kiisima daari kiiso ɗum kadi haatumere liman
ma yimɓe ɗa cakka noon tableau o ko saaro yetta wanda ko saaro yette mbaɗa ko li o yettete walla yette jiggo walla dia o yette jiggo walla dia en tout cas omon ɗon tableau kam ma Allah wata juut tan ɗo mbiɗen ko gowuji wona ɗo mbiɗen ko capanɗe ɗo mbiɗen ko temedde ɗo mbiɗen ko gowuji ujunnaje ɗo mbiɗen ko capanɗe ujunnaje mbiɗen ko ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi ujunnaje ɗiɗi temedde ujunnaje ɗiɗi ko ɗo ujunnaje ɗiɗi ɗi ko ɗo temedde ɗe ko ɗo capanɗe joyyi temedde joyyi ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi sowe e nayyi ɗi ko ɗo mbatta ɗum par ce que ko libre telde wadde wonata ko suudu gowuji wona ha joni nayyi ɗi a sawat ɗum ene ndiga ko ndiga dañata nayyi ɗi cawa ɗum e ndiga daña ndiga nayyi ɗi cawa ɗum e joyyi dañata ko nogas en mbini ko dani en bindat ndiga oɗo jowen ɗiɗi nayyi ɗi cawa ɗum e ɗiɗi wonta ko jeetati ɓeyda hen ɗi wona sappo a windat oɗo ndiga oɗo goho mbaɗa ɗum ɗo wona ujunnaje sappo joni tagma yaltude e suundu hanti koko yalti limanɗe koko ɓurti limanɗe tati mbimi tagma hannde ƴettuɗa goho mbattuɗa ɗum to e par ce que wonti jencudi ndi woni limi ɗiɗi woni limi ɗiɗi eyyi joni limre jogui ñamude ƴetta limre suudu rewndu hen ndu limre sakkitinde ƴetta suudu wondu woni ujunnaje sappo so tawino joni ɗo wonno ko tati wona capan tati ujunere tawi wonno ko nayyi wona capannayyi ujunere wona tawi fawno ko ɗo fawno ko temedde tawi fawno ko capannayyi tati ujunere ɗo mbaɗa ɗo tati temedde jeeɗiɗi temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi par exemple wadde ɗum tagara wadde capanɗe nayyi e tati ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi mbuɗ ɗum tagara wadde sahaji comme ça soɓe bindi ha paari so woni limanɗe joyyi limanɗe ɗiɗi ɗe ɓe mbaɗɗon toɓɓere ɓe mbayno ɓamtuɓe limanɗe tati goɗɗe comme ça no mbaɗɗa ɗo eyyi aɗa andi joni tawi ko tubakoɓe sa waɗi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi tawi ko tubakoɓe mbaɗa ɗo ko toɓɓere a naati a ummima e temedde a feete ujunnaje so tawi noon ko américain ji mbaɗa ɗo ko piccal kono piccal tubakoɓe e piccal américain ji wona gotum piccal tawi wonti piccal tubakoɓe ɗum ɗo taw ko capanɗe ko timmani temedere jincudi timmani temedere ko capanɗe jeegom tan capanɗe jeegom e jeeɗiɗi piccal temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi timmani sa ɓeydi ɗo kono timmitini ɗo kadi waylo wonta jeetati so ɗo timmi temedere tan ɗo wayloto ɗum woni ko tubakoɓe ko sono ko américain ji piccal mabɓe ko ujunnaje capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi mi anda sa faami jini wiide taw ko enen noon enen eyyi enen aɗa andi kutorɗen ko lime Faraysé ko base tubankoɓe kutoriɗen wadde mbatten ko toɓɓere so sen mbaɗi piccal tan wontata goɗɗum en jalti hanti ɓayri gonɗen ko jimadi tubakoɓe alay saago mbawen ƴettude mabɓe hunde eyyi
mi anda so tawi mi jaabima namde maɗa fof. eyyi ko noon a jarama a haali ko gaynako o yoɓete kadi a haali kadi no foti lebbi o ayni eyyi lebbi nayyi ɗi so ndendi o yoɓete ko ujunnaje sappo lewru foof o yoɓete ko ujunnaje ɗiɗi ujunnaje sappo lewru foof ujunnaje sappo ujunnaje an joni 10 000 ma 10 000 o joni koddiɗan ko ujunnaje ɗiɗi mbuɗu ujunnaje France ɗum woni ko ɗum ɗo ko buuɗi men ɗo wona ɗum woni ko toujours ko nawara kam joni wadde ko ujunnaje sappo waji ujunnaje sappo 15 eyyi ɗum wona ko lewru foof walla ko lebbi nayyi ɗi foof lewru foof ko ujunnaje ɗiɗi e temedde joyi o yoɓete joni o ligguima lebbi nayyi alay saago lewru ujunnaje temedde joyi lewru ujunnaje sa ɓeydodiri ɗum kadi sappo dañata kadi aɗani en mbino wonde cewgol ko mbaadi ɓeydugol taw koko raɓiɗina ɓayde limon nde arta laabi kewɗi ko limon nde wotere tan cewa ɗum e laabi mo artat ɗum yartat ɗi ɗum woni a hiisima ko raɓɓiɗi taw ko ɓeydugol ko tawi ko jungol tawi ko ɓeydugol joni wonata koko juuti siba a waɗat ujunnaje ɗi temedde joyyi mbaɗa ɓeyda hen ujunnaje ɗi temedde joyyi ɓeyda hen ujunnaje ɗi temedde joyyi ha wona fode wonde liime nayyi joni noon sa waɗi ujunnaje ɗi e temedde joyyi a sowi ɗum laabi nayyi tan ko jiirta toon ko ɗum jiita ɗo wadde cewgol ko hiisa ɓeydugol taw koko raɓiɗina anda sa faami jini wiɗo ɓayde kay ko limmore wotere artode laabi kewɗi eyyi ko ɗon wadde bisiki hande ko ɗo kaɗɗen e hiisorde men nde mbaɗɗa gaynako kamɓe ɗani komo famɗi ko yoɓete ay ala ujunnaje ene wawi taw ko borto aynoyde no wawi taw ko borto aynoyde taw gaynal taw kadi ko gayna ko haalisi nden a jaram nder wadde mbiɗa andi ma saldeɓe inchallah ma en garoy e min wonko toujours a hen sa ƴayata ha puɗɗoɗa memde ɗon tan goppa ha joni en jeehi ha en naate cuuɗi nayyi en naate suudu gowuji e suudu capanɗe suudu temedde ɗon kam en ɗiggini ɗon en suudu ujunnaji eɗen ɗi en naati suudu ujunnaji ɗon kam a naati gotum joni gotum hen saji aɗa mema seeɗa suudu capanɗe ujunnaji e kono ha joni illa ha joni a suwa yettuyade ko jiɗɗen ko woni million ngaji et cetera ko yawri ko heddi e aɗa andi Elimane andi hiisa surtout ɓayde ko mawɓe jangguinta mawɗo ɓe wawi jangguinde hoore mum andi ko wiyete formabilité ko hay soko to banggue taro andi mbi wonde taro e ɗum ɗo foof jangguete hen ko gueɗe tati joni ɗo jangguete ɗo ko lime ɗe holno ɗe bindirte no alkuli ni hono alkuli ɗe holno bindirte holno ɗe mbiyete hono hen libre holno wiyete so ɗiɗi so ndendi holko janggata andi ɗum ko goho andi ɗum ko ɗiɗi andi ɗum ko tati ha jeenayyi andi ɗum ko ndiga joni noon sa rendini ɗiɗi lime ɗiɗi ɗe holko lime ɗiɗi ɗe holko janggata sa rendini lime tati ko lime tati ɗe holko janggata woni ha to mere nde gowuji capanɗe temedde e gowuji ujunnaje capanɗe ujunnaje temedde ujunnaje wona ko noon kadi jaa haani ɗum sa andi hen guila tan ha yetti hay sogo ujunnaje andi woni yesso ko hanti ko gotum kala n timmi sappo ay a daara suudu wondu kala n timmi sappo ɗo wonno suudu gotol gowuji ɗi sa ɓeydini gotum woni sappo tan a dañat suudu gotol gondu saabu aɗa andi sohnaɓe ɗiɗo mbalta e suudu gotol anda hen saji aɗa wiya ko ɓurata ngarɗinde bindol ko ɓurata nanggude bindol ko fogal ko bindol ko ma binda ko ma binda sa windi kadi ɗon kadi jomum kadi anda kam a yaltiɗo a naatiɗo ɗum ne kadi ko hen bisimilla wadde a jarama ha saha goɗɗo sall deeɓi inchallah jarama ceerno Djiby wayno waktuji men gaasi haalaji ande kadi Baba Hamada jarama no fewi no mbiɗa ni hiiso ganduɗa hoore ma ko hunde wande fayida hayso ko hen sahaji yimɓeɓe ne kuula ɗum kono kadi ko hunde gandal bangal fayida no fewi no fewi no fewi no fewi a jarama kadi waktu kadi tawede kadi yewtere aronde so Allah jaaɓi inchallahu rabbi kadi ha kadi mbaɗen kadi ko mbinoɗen a jarama wadde Elimane a jarama en jetti Allah kadi mbaɗanɗen ni o kadi en jarni Djiby Dieng kadi en jetti yeeɓiyankoɓe meɗen patɗen tan koye ñigoje mabɓe nde wonno neɗɗo janggata koye perguitte muɗum jiɗɗen koko yettinde nelal men tan faade sukaɓe joni ɓe ganda pular wonɗo heeɓi wona français tan heeɓi ɗon wona anglais tan heeɓi ɗon ala pular kadi yetti ɗon kadi ɗum ɗo gonɗen koye fuɗɗade tan en jahani tawa dow ko seeɗa tan puɗɗortoɗen ɗum noon en jetti foof en juuri en jarni foof ha saaha goɗɗo so jeeyi ɗo ñaawi assalamu aleykum wa rahmatullah